سيدنا محمد وسلم تقليت الله جود نلا محمد صلى الله عليه وسلم hande ko jonde asli min jodi do e jonde gilli jonde asli nde ko pulagu e bambagu en gartan tawden jonde gilli nde ko yimbe denda sa amatundira en hakkillaji ba huntondirde kala haajuji dagiid bela min keba waddude ko fulbe bi hakkunde gido e gido tuba ko e bidum si woynir arabe e bi baynal ababi minene ardo bi arnaajo fulbe kooli mamum nyade bogge dole so Muhammadu me sara jibi buka jammodi jeeri ali bonnani gerlel naa ko yidde andinde yimbe be holi golleje amen kadi l'année 2000 iwde 97 ha yotti l'année 2000 won ko min gadondiri ha woni d'année 2000 97 ko 6e noaxon wonno salminande ujunnaaje nogas rewi ha l'année 2000 do hande kadi timmini salminandu amen ujunnaaje nogas infirmier de temps e jogani en gitaro ne kadi ko goto e cuudi meden Jalla Barahima tongude jalli jeeri tiwalli wali gasiri dewal sawalamu jogi hoddunune kadi ko bambado mo feccindirani fulbe o andi yoga heebe ina nana mi wi bambado fulabe tan sika mi feccindiri fulbe ala min horam ko pulaaji min min tuudi dabel nabe kono min ko mi bambado mo feccindirani fulbe sabu mido wawi halde capande jeedide go'ol leñol jaaliñi fulbe di koy banda kalmi so wana yero asabula bambado bawdum sheedu wala koy banda kalmi so bambado nani yeddata e kadi dido fo mi sendadi mi haala hen goto fo ko mamum laamino mi senda hen kadi mi andina be ndende be certani won ko be banno ba cambel geda mardi 5 sen jidi mbiyen mardi 6 mars wala baden février dum woni deuxième mois l'année 2000 a do e kiif e miɗo holla on kadi salminani nduwe mil joƴinama joni noon ko leeɓi jamareɓe nanguɗen saɗa yewta jambar ko leɓol jambar kalata saabu wona pullo fo wawi daje ɗo koyɗe muɗum tiro sekkuji ina wiya ba camel gueɗa ujunnaje nogas nani ko salminani so Hammadou me sara jibi ko jammodi jeeri ali bonnani gerlel mami andi yimɓeɓe wonde ko mamma en nani pucci hirnaga africa ɗum woni yetteteɓe soɓe on waftu pecce pecce ngala ɓen goni woɗaka mama en gardani ga ko mi andinmane kadi ɓe jooɓima jayli soudan on waftu birket ala almen ala kala pullo mbo hulani yettini jaygue muɗum fuuta yindi hakkude maruɓe ala sére dowla muritani mi andinma jayli mama en jottima ɗo docotte hay goto en waffani docotte muɗumen la ina hani noon mbaɗa ñalade kedde jamde sikki ala ma en diwno deftere Hammadou Amadou Dicko mo hirnangue africa nokkune wiye Djibo Wuro Hamidou Hama Kulle Moussa kala jambulɗe haali derewol nde 126 référence susko mormo dowlaro historique écrivain e billal birama jine reɓe gawtata e ngaari ɗo woni fof mi yejjitani ɗum ba ha jil samba loru bonnani diga bonnani seedonaɓe bonnani hontorɓe bonnani sannaraɓe bonnani jenguelɓe saabu mi yiide e ba yedde sambaloru nokku ne wiye nayya on holli kam gueɗe nayyi dawoje albarka gaytatiji nder nayyi wiyeteɗi wawde albarka mbaldu albarka mbewa albarka fara ugiye Diallo Barahima tungude padami ɗon seeɗa en kalda e sow Hammadou May Sara Djibi Bouka jammodi jeeri ali bonnani gerlel naaɓe woyi ba camel gueɗami salminima oyi adi fo hade banda o yaade weltare makko na mawni wonno o joɗiri koye bambaɗo giɗo makko gonga seydi Sow neɗɗo noon so weltima siftorta en ko yimɓe muɗum e sehila e muɗum ndeysane ɓe jogui fedde ne wiye haɓɓere mbawka hono Dia Amadou Samba Yero ba Hammadou Hammadi ba Makam Dembokar Dieyla ba Guseydi Diowol liyetina to hande barke yol tawete ko gonga
Diallo Subar Samba Ali ndeysan police hande to inno ak so tawi e Ba Hamidou ko maji jamdi tajo wori jam albarka nay départ bandaw ujunnaji tati joƴƴinirama hakkude aynaɓe e sipoɓe belto e ko ni noon de walla yaɗa waɗa ɗo ko mbawɗa seydi sof yegori gadine nanganaji tan gaari go duna en kalano wondema ndeysan nde fulɓe gimmi somali yaade e coppi nde ɓe jotti e coppi noon on waftu ko tubak biyeteɗo molere historique e kirebe heɓɓiɗon gurdam fulɓe o ɓoyniɓe ndi ɗum leydi e coppi sabo waɗi ɓe no duuɓi 49 a duuɓi 49 so Ousseyni Ali Idi Hammadi Bouka Jammodi Jeeri Ali mi yejjitani ɗum albarka 95 nokku na wiye Dakar jammugel ɗo galle Haruna Deddiɗo nda montormido nda ujunnaji nogas français a ɗum ko buɗi nanalla albarka rawanen nokku ne wiye kay hayɗi ujunnaji sappo nani mi rokkima ñale nayi e biyeteɗi fodde ɗum ko fodde hakkude pullo e bambaɗo tan on ndeysan miiji ɗon ko wayno so bayal en so bayal Moussa so bayal Hammadi Deddi oyi ba camel gueɗa mbimi nam mi rokkima e biyeteɗi wawde ɓuy sukara welde en ujunnaji sappo nani ha yetti Sow Ali Demba Idi Hammadi Bouka Jammodi Jeeri Ali e feri mi yeddata to hande ta sota albarka ujunnaji nogas salminandu so Hammadi Mey Sara andi en gaddi fulɓe ha leydi e coppi en gandi kay wondema fulɓe mbaɗi hen e ñalawmaji mawɗi ɗon ɓe tellori e leydi Égypte nde ɓe gari Égypte noon heɓɓiɓe ko tubak goto biyeteɗo Delafos historique écrivain o ɓoyniɓe e ndin leydi seeɗa kono wona ɗen ɓoyne sanne o waɗi ɓe ɗum ko duuɓi 9 on nandi ni no fulɓe leƴƴi ni biyankoɓe ferɓe asi wonɗaɓe funnaga Afrique o woɗɗinani ɓe leƴƴi rumaniyankoɓe haaloɓe ɗen ɓe yunana ha to irnaga Afrique to wiyete Adarara so Siley Guidda en jejjitani ɗum police mbo bonnani kiife o tungude padami ɗon seeɗa enen kaldanɓe bonnani jeygel Diallo Samba Alba Dialli Jeeri Diwalli Wali Guesiri Dewal Sawa Laamu uji ba Cambel Gueɗa so tede yanama tan hamme maya oyi gorko pullo baɗanteɗo banda o beltanɗum e kase so Hammadi Mey Sara Djiby Bouka Jammodi Jeeri Ali bonnani Guernel naaɓe oyi haala ka juutani Diallo Barahima tongude kala ɗo ɓi pullo woni cippowo e gaynako kanko o faltodirani fulɓe tuggandema ndeysan ko kiif ha leydi meɗen Sénégal orienta leydi beele Mbumbayi ayi ɗum ñammiɗo guiyam Diallo ene jiiduɗen ɗo foɗɗe golle mbaɗi hakkude meɗen an a wiyani kon ɗo mbama kon ko kecce jahata min addimi ga ko liggade e sikki ala noon ɓaari en gandi fulɓe mbaɗi leydi Égypte ko duuɓi 9 ɓe gari nokko biyeteɗo Soudan e ko groupe énergie international hande joɗoɗa ɗo miɗen mbajo fulɓe on woni groupe yaade dow yaata less min gandina fulɓe hanki koɓe gotum nde ɓe koddi ɓe mbaɗi guure ɓe jogui enɗam ɓe jogui aada ɓe jogui yidde ɓe jogui cuusal ɓe jogui gacce Barahima tongude tinnoɗa padami seeɗa guitariste international so Hammadi Mey Sara Djiby Bouka Jammodi Jeeri Ali bonnade guerlel oyi ba Camel Gueɗa haadema e fuɗɗade padami seeɗa oɗon weltina ɗo kadi suddiɓe hono Sokar Diatou Aliou Ba Hajel Sambalor pullo ba Billal Birama Jinere ɓe nga wassata he ngaari Diallo Ramata Mamoudou yejitaka Ba Suwadou Demba yejitaka Diallo Barahima tungude Ba Aissata Amadou yejitaka
on woni jeewo Al Husseini Jowol wallahi ko gonga e so hayme Samba yejitaka e Bakar Diatou Amadou yejitaka e doyde mabɓe waɗi hen ujunere mbuur wallahi ɗiɗo gimmotoɗo yeewaka seydi Sow e sikke noon ala en gandi hanki wonno fulɓe mbano haɓe goodi ɓe darni laamuji mabɓe misira ɓe mbaɗi tibaji ɗi e ngelis wiyata pyramide arawiyeɗi aramade ɗin pulago wiyatno fesga walla feja ɗi ganduɗa ko lamɓe mawɓe e leydi misira ma han teno ɗum ɗon noon fulɓe ne joguino ko heewi saabu on waktu neɗɗo ina taari cuddiɗo koddiɗo muɗum foof ina taari kuddiɗo kadi ina taari kadi cuddiɗo guiƴum e bandum ina joguino batu soɓe kaldi kala koɓe kaldi ɓe kawraɗo waɗi noon sikke ala soɓe kaldi hunde nde firtatake ɗon adaji hanki fulɓe joguino eɓe ganduno kadi neɗɗo so naggani bandum ala ko firti ɓe mbanno ko guure mawɗe ɓe mbaɗa joom wuroji hedde jeeɗiɗi walla jeegom goto foof wota ko haali heɗane innama aade so haalere no fotani ufnede hay so haali ko feewani foti ko yiltire e hakkille muɗum ha anda kadi ko buuroyɗo saabu mi yewtidi e mawɗo goto leydi Burkina Faso ɗo wiyete Djibo wuuro Hamidou Hama Kulle Moussa Gala Jambulde Ali Boubacar Ibrahima Ali on ɓururo Ba o wi Ba Camel Gueɗa miminama o wi yimɓe mbay kono jawdini façon ngaji tati mbaɗi ina waɗinayi soɗi layima a rewaɗi banggue tan takkoɗaɗi haɗi nata e nayyi ɗi a belno ɗum naggaɗi a forsa nagga o wi neɗɗo hen fof aɗa foti yurnade holi hakkille heɓrete